assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu dudal ɓalejo Samba on calminama on juurama noon kala bandiraɓe kala no gowɗen wadde o saaha so yonti ñande mawbare en mbi bisimilla men enen kala garen ciftinen en windande men wattidinde. Assalamu alaikum to ɓale Samba jamal hiirani mi yewtinanno ko wa mawɗe wato hoos alluccigal wa mawɗe e wato hoos. Waaleykum salam wa rahmatullah. ceerno amen ceerno Arabi Dia a salminama juurama moƴƴirale ma en calmini dendagal seeɗen ɓe almuɓe moƴƴirale ma windan men wattidino wonno ko wa mawɗo e wa tokoso on calminama. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dudal ɓalejo Samba on calminama on juurama non kala e kuuɓal calmini ono ceerno Arabel e almuɓe heddiɓe fof calminama juurama windande men ɓennude wonno ko wa mawɗo e wa tokoso. Assalamu alaikum dudal ɓale Samba kire zaman icen Zabir to masla e ceerno salminam windande men ɓennude ko wa mawɗo e wa tokoso en. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Calminama non fof windande men wonno ko wa mawɗo wa tokoso. Machallah bandiraɓe en beltanama fewi alkulal wa battinɗen wadde bendene ham alkulal ngal mi yiya ɗum no sifori eyyi machallah goto men fof yo addi hal kelme tati tawne waɗi alkulal wa eyyi machallah kala gadduɗo kelme yo tar ko windi ko. wujjude warde wittude weemre waare weeyo woppam weltare waalalde waalde. eyyi Daya Dia wattu hakkille no fewi to poɗɗa windude a durtuɗo waɗɗum ha timma a wi waalalde wona walalde waalalde waalde wattu ɗon hakkille. eyyi moƴƴi machallah moƴƴi. eyyi yamnata artar ko mbinduɗa ho. wele weltare werla weltinde. eyyi ko wele mbiɗa kono mbinduɗa ko welle welle ƴewno fewi. jiɗɗen windude ko wuurade warde weeyo wutte ɗum nde jiɗɗen wadde. wahade wuro weeyo. ceerno min jogui caɗele bindugol seeɗa nde ganda on min woni koko sali wattude e binde tokosi ɗi ganda fof ko addi ɗum noon kam. eyyi Amadou a weltanama no fewi ko wahre walla waare walla ko onon ko noon mbiyaton minen ndema to min gandi ko waare kono an binduɗa ko wahre ko saabi ɗum. eyyi cafro ɗe on ponno safrude ɗum ko adi windande no fuɗɗo eyyi so neɗɗo fuɗɗo windade haade mo fuɗɗade wat feere yurnito defte mum yurnito kuuɗi mum yurnito téléphone aji mum kono tan aɗa wawi tarde ko mbinduɗa ko. eyyi moƴƴi machallah moƴƴi min jippin ɗo joni fiiɗo men enen kala mbaɗen ɗum inchallah to sengo heerin. Dudal ɓalejo Samba tolno goo a ñande mawbare 15 mboyi hitande ujunaje 2022 e korde fido kelme e silo awoyde wowde wutandu wumde wujjude weemre gawowo gawdal to sengo heeringo. waalo waame waalalde. eyyi bandiraɓe sehilaɓe fiɗo men nanɗon no waɗi hojomaji 24 hojom nanɗon e mbaɗen ɗum to sengo heeringo inchallah. eyyi bandiraɓe sehilaɓe fiɗo men nanɗon no waɗi hojomaji 24 hojom nanɗon e mbaɗen ɗum to sengo heeringo inchallah. eyyi ceerno
waare no woodi waare kadi no woodi eyi waare woni wonto neɗɗo ko waare noon woni waare hoɗo dara toon walla ko nande hen eyi minen kam ni miɗen ni kudoro o nande mi suwa famde helmere nde jiɗɗa haalde nde taw kam so Allah mi suwa famde gandum kam ko waare ko wonata e neɗɗo ko kono ko kalɗa ho mi suwa taw famde helmere nde taw so tawi a dañi tuma tan aɗa wawi faccirande en ɗum inchallah eyyi gartiren enen kala gartiren e korde nde eyo ngare hiiri nelden heddiɓe to ketti ɓe natti de ngare horkule ko noon tan horkule ngare gadde tan ko goofo jogui fof yo addu eyyi bandiraɓe joni garen e sato ngo joni inchallah heddiɓe mboɗo sikki maro koɓe hulɓe arde walla taw koɓe hersuɓe e korde ala hirsude ala hulde a waɗat tan kadi yande ummito kadi jeeya koye mbawka somi yani hande janggo ari inchallah mi tinna koyɗam ha tiiɗe mbasa yande ko alay saago batten ɗon hakkille no fewi kala ko jomum waɗi hen yo addu tan haydara ala hen ko enen ndendi fofof kadi ala gacce ala haydara yande ummito koye mbawka jeeya yo ɗum noon garani saatu joni eyyi machallah en beltanama enen kala Abou ko noon de Alassane Djiggo an ɓurɗa yande ɗo fewi ko banggue silongo eyyi wattuɗon hakkille no fewi ene wonde oɗo no wiite Abou Alassane Diallo kañumne ɓuuri yande kadi koye yani fiido hen fewi ene wonde bindol kelmede tigui silongo foof yani hen no fewi kono alay saago mbatten hen hakkille no fewi eyyi machallah en beltanama enen kala Abou ko noon de Alassane Djiggo an ɓurɗa yande ɗo fewi ko banggue silongo eyyi wattuɗon hakkille no fewi ene wonde oɗo no wiite Abou Alassane Diallo kañumne ɓuuri yande kadi koye yani fiido hen no fewi ene wonde bindol kelmede tigui silongo foof yani hen no fewi kono alay saago mbatten hen hakkille no fewi eyyi ko wona ɗum ko machallah yo mi adda joni sato ngo eyyi sato men nani garen enen kala taren duɗal ɓalejo Samba tolno 1 ñande mawbare 15 Mboyi hitande ujunnaje 22 sato fido e silo a woyde a woyde wowde wowde wutandu wutandu wumde wumde wujjude wujjude wemre wemre gawowo gawowo gawdal gawdal e garen taren enen kala inchallah kadi mbatten hakkille kadi ko fof ma faw famde banggue silo ngo hande ɓurɗen yande koye silo he dudal ɓalejo Samba tolno 1 ñande mawbare 15 Mboyi hitande 2022 sato fido e silo a woyde wowde wowde wutandu wumde wumde wujjude wujjude wemre wemre gawowo gawowo gawdal gawdal koɗo largo ja duɗal ɓalejo Samba tolno 1 ñande mawbare 15 Mboyi hitande ujunnaje 2022 sato fido e silo a woyde wowde wowde wutandu
wutaandu wumde wumde wujjude wujjude wemre wemre gawowo gawowo gawdal gawdal duɗal ɓale samtoni ko sappo jeengoyi ujunere ɗiɗi nogas saatu fide silo awoyde woyde wawde wawde wutaandu wunde wujjude wemre gawowo gawdal dal ɓalejo samba tolnugo a ñande mawbare sappo e joyi mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi saato fido e silo awoyde a woyde wowde wowde wutandu wutandu wumde wumde wujjude wujjude wemre wemre gawowo gawowo gawdal gawdal eyi ne heddi Alassane Djiggo to heet e Aminata Kane aɗa heewi nebde no feewi koɗe wona caɗele weeyude aɗa foti arde kolliramin hol caɗele ma min ganda hol caɗele ma sabu ɗum aɗa heewi nebde bange tarongo aɗa heewi nebde bange namde ɗe e holko saabi ɗum duɗal ɓaleejo Samba tolno goo a ñande mawbare sappo e joyi mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi saatu fido e silo awoyde a woyde wowde wowde wutandu wutandu wumde wumde wujjude wujjude wemre wemre gawowo gawowo gawdal gawdal kuɗol ceerno Arabel Dia e kadi mbaɗi teski hande ɓurɗen yande ko bange silo ngo so tawi jomum reftima helmere nde e dande deeƴe saɗa refto helmere nde refta ɗum e dande deeƴe ko nden mbattara hen hakkille ma no feewi mbawa andude holno foti dille wowlandu ndu waɗi ƴeew mbiyeten ko a woyde awoyde sa reftima e dande deeƴe a watti hen hakkille ma tan ma waw famde holno foti dille ngoni hen ƴeew gadorɗa wiide ko a o alay sago ara mbiya woyde ew bange gawowo e ɗon kadi won jiiɓodirɓe ɗon ew mbaɗata ko mbiyata ko gawowo sa refti e dande deeƴe e bange silo ngo tampinta e ɗum waɗi ko silo ngo ko alay sago jomum refta hen e dande deeƴe watta hakkille kadi ƴeewa no foti dille wowlandu mum waɗi ko ɗon tan inchallah tinnoɗen no feewi e wowde mbiyata ko wow gaddoɗa wiide ko wowde a wawa sernu mbiya
o wawa yaade yahata sa wati hen hakkille tan a famat kadi wona hunde sattude no feewi wona sattude no feewi inchallah koye lawol moƴƴen gonɗen kadi machallah kadi mi faami tigui en goɗɗi tigui rigui machallah yo Allah won ballo tan kadi tinnoɗen no feewi ɗo umma ɗo ɓuuri woɗɗude tinnoɗen no feewi inchallah yo Allah won ballo eyyi tawde ɓe garani fotɓe tarde ɓe garani mi anda holko jagguiɓe e ɗum noon garan ciftinen en windande men ɓennude nde e holto ƴognoɗen windande men ɓennude nde eyyi tawde ɓe garani fotɓe tarde ɓe garani mi anda holko jagguiɓe e ɗum noon garan ciftinen en windande men ɓennude nde e holto ƴognoɗen windande men ɓennude nde windande men ɓennude ittude ɗon koye ñande jabbere waalo sagataɓe ne mbadda daɗodira machallah windande men wonno koye jabbere waalo sifa jabbere waalo holko gandunoɗen e jabbere waalo hol sifaji ɗi gandunoɗen e jabbere waalo no sifortono e holko sohluno e holko hutarteno hol sifaji mum oɗon ɓuuɓi seedde en ɓuuɓi seeɗa oɗon mbaɗe horo jaɓe ɓuuɓde gare ƴognoɗen windam mi yewtinde koye konngol ñande jabbere waalo sagata ene mbadda ɗattindiraɓe yewo gare kalnen e sifaji jabbere waalo holno jabbirte e holko sohluno kutorɗe muɗum jabbere waalo eɗen cohluno nde ndiyam toɓata ma toɓane mbawen jabboyde e kutorɗe ɗe eɗen kutoro ko nande jindagu ko nande luugal e kutortono ɗum noon jabbere waalo hewno tan sabi tan ko jabboɓe e luwoɓe awoɓe e wekkoɓe nden so yimɓe nawra to jooɓari men woni holto ñamre so yimɓe jabbi ha nangue tolnima koye mi yoƴƴi hen e ko jooɓino eyyi ceerno en calmini wondiɓe ne nder zone leefi seeɗa tan vocal uji ɗi dewintono eyyi banggue jabbere waalo eyyi hutorteno eyyi ko jindagu eyyi ko ɗum woni ko jabbirte ko eywa e luugal ɗum kam ene jeeya e kutorɗe he eyi windande men wonɗo ko ñande jabbere waalo sagataɓe ene keewi waddude daɗodiral leko ɗum woni duɗal ɓalejo samba tolno goo a ñande mowbade sappo e joyi mboya hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi saato fido e siɗo awde awde wowde wutandu wumde wujjude wemre gawowo gawdal e kuɗol arabi jam eyyi machallah en gari hen e jindagu e luugal ene heddi kay ne heddi goɗɗum kadi ɓe liggoroɓe ɓe noɓe potata e holnoɓe mbiyete e ceerno ene heddi kay eywa jindagu so tawi jabbowo dañama luwowo e gawowo bekkowo eyyi
eyyi machallah no waɗi kijjande seeɗa tan hotten hakkille no feewi alay saago ñalawma fof ƴetta windande tara eyyi ɗemgal wownata ɗum taro tan ko tarde ñande fof ñande kala ko yi tara ekkina ɗum yawre inchallah yalla on balla ma ara inchallah ceerno liggoroɓe ɓe ko ɓe nayo ko jabbowo ɓe luwowo e gawowo e bekkowo eɗen cohli jindago pour jabbowo luwowo pour luugal pour luwowo e pot ɗo mbaɗɗen awdi ndi e pot goɗɗo ɗo mbaɗɗen bekkude woni leydi ndi liggoroɓe normalement e pot e keɓe nayyi waɗata jabbowo luwowo gawowo bekkowo eyyi machallah en beltanama enen kala machallah ari tigui kay eyyi machallah eyyi jabbere waalo comme ma toɓo ila leydi naata tigui no hannirta ni naata ndiyam no hannirta ni ha ƴeŋta ndiyam ɗam ƴeŋta ha hankkadi ganden foti jabbede inchallah nde yimɓe jonta arde jabbude eyyi jabbowo wiyete ko jabbowo jogui ko jindago e luwowo jogui ko luugal no Arwa Ba wi ni e gawo rewi hen gawowo jogui ko awdi muɗum e o rewi hen bekkowo kañumne jogui ko leydi muɗum ene so gawo awi waɗa hen leydi ndi inchallah eyyi koɓe nayo machallah on beltanama no fewi eyyi laaɓi tigui ken fuutankoɓe tigui machallah kadi hay ɗum ne jeeya kadi koye pinal ngal kolay saago kadi yimɓe mbawa andude ɗum kadi hayso yimɓe tawahane walla hayso jahanine e so neɗɗo ne jangga tan inchallah ɗum foof humpata ɗum inchallah gartiren ɗo en konngol ngol inchallah ƴeewen no siforno eyyi gare gartiren ɗo konngol ngol tan goto men yo artir konngol ngol tan inchallah ƴeewen liggade hen eyyi machallah ko ɗum tigui wonno konngol ngol no foti kelme goni ɗo e ngol ɗo konngol kelme jeegom goni ɗo kelme jeegom goni hen kelme jeegom ceerno kelme jeegom goni ɗo eyyi machallah waɗi ko kelme joyyi no jeegom ñande jabbere waalo sagataɓe mbadda daɗodiral eyyi helmere wattonde joyoɓere nde ko holnden kadi cilen ɗum ceerno kelme jeegom ko ɗum helmere mbadda eyyi machallah moƴƴi sanne ko helmere mbadda e o mbadda e ko jiiɓi ɗo firti ko waɗi ko dille ɗiɗi dillere adanere nde hol alkulal fuɗɗori ko alkulal ba eyyi machallah mbinɗen ko hol alkulal fuɗɗori mbiɗa ko alkulal mba e winduɗo less ɗo en mbami yiya fuɗɗori ko alkulal mba ala ɗum wona alkulal wona alkulal man mbaɗɗa ɗo ko alkule ɗiɗi eyyi machallah fuɗɗori ko alkulal mba machallah mba ɗum noon hande indande men yowiti koye alkulal mba mawɗo e mba tokoso eyyi ko ni sifori alkulal mba noon ko alkulal jeeya koye alkule ñonde en jangguino wonde alkule ñonde ko nayyi alkulal mbangal ko hen jeeya ma o ari ko ñondiɗinde alkulal bangal woni alkulal mba firti ko ma e ba rentata wona alkulal mba mawɗo mba tokoso eyyi ceerno jaram wadde ko ñondoɗinaɗo wadde ko mumi ñondoɗinaɗe gonɗo koye mo ñondoɗinaɗe ngal jeeya eyyi ñonde kam mataw ko mana ñaɓga eyyi bandiraɓe indande men nani wi tara joni enen kala garen tara inchallah
Duɗal ɓaleejo Samba tolno goo a ñande mawbare 19 Mboyi hitande 2022 windande alkulal mba mawɗo mba tokoso ñande jabbere waalo sagataɓe ina mbadda daɗodiral mbadda mba tokoso mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbu mbaa mbi mbe mbo mbu amb imb emb omb amb imb emb omb hande toɓo natti tobde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paamen leydi alɗata gaaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum sen ji leyɗele Europe e Amerique ina galɗi hande waɗi ɗum ko toppitade ɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluji maɓɓe hande yoga e anduɓe ina kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗorto ko ɓamtare ndema kuɗol Arabil Dia ngaren enen kala taren waɗen taro less haysogo lawol gurol puɗɗen attude ɗo e duɗal ngal inchallah duɗal ɓale Samba tolno goo a ñande mawbare 15 Mboyi 2021 windande alkulal mba mawɗo mba tohoso ñande jabbere waalo sagataɓe ina mbadda dettodiral mbadda mba tohos mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbu mba mbi mbe mbo mbu am imb emb omb amb imb emb omb hande toɓo natti tobde ilam natti ildi ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗaniyankoɓe kono paamen leydi alɗata gaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum so enen jii leyɗele Europe e Amerique ina ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitade ndema ko ɗum jibini usinaji e ngaluji maɓɓe hande yoga e anduɓe ina kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗorto kay ɓamtare ndema Duɗal ɓaleejo Samba tolno goo a ñande mawbare 15 Mboyi hitande 2022 windande alkulal mba mawɗo mba tokoso ñande jabbere waalo sagataɓe ina mbadda daɗodiral mbadda mba tokoso mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbu mbaa mbi mbe mbo mbu amb imb emb omb amb imb emb omb hande toɓo natti toɓde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paamen leydi alɗata gaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum so en ji leyɗele Europe e Amerique ina ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitadeɓe ndema ko ɗum jibini usinaji e ngaluji maɓɓe hande yoga e anduɓe ina kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗorto ko ɓamtare ndema e kuɗol calmin ceerno Arabil Dia machallah Daya Dia sa wawi artude hen kadi no moƴƴi amb alay saago jaltina mba alkulal mbangal mbiya amb imb emb omb ko ɗon tan mbatta hakkille kadi ɗo henna windate ko so en mbiyata ko senji leyɗele Europe e Amerique ina ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitadeɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluji maɓɓe machallah tarama waɗi fayida sa dañi artude kadi ala ko bonnata sen ji windate ko so en mbiya kono mbiyeten jangirten sen ji leyɗele Europe ina ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitade ɓe ndema
ko ɗum jibini isinaji wona usinaji sa wi usinaji tan addi faray seere nde seeɗa mbiyeten ko ɗum jibini isinaji e ngaluuji maɓɓe eyi ko ɗon tan inchallah duɗal ɓaleji Samba tolno goo a ñande mawbare 15 mbo hitande ujunere 2022 windande alkulal mba mawɗo topos ñande jabbere waalo sagataɓe ina mbadda daɗodiral mbadda mba tokos mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbu mba mbi mbe mbo mbu am im em amb imb emb omb hande toɓo natti toɓde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paamen leydi alɗata gaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum so en jii leyɗele Europe e Amérique ina ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitade ɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluuji maɓɓe hande yoga e anduɓe ina kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗorto kon ɓamtare ndema kuɗu larbal jam duɗal ɓaleji Samba tolno goo a ñande mawbare 15 mbo hitande ujunere 2022 windande alkulal mba mawɗo topos ñande jabbere waalo sagataɓe ina mbadda daɗodiral mbadda mba tokos mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbu mba mbi mbe mbo mbu am im em amb imb emb omb hande toɓo natti toɓde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paamen leydi alɗata gaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum so en jii leyɗele Europe e Amérique ina ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitade ɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluuji maɓɓe hande yoga e anduɓe ina kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗorto kon ɓamtare ndema kuɗu larbal jam duɗal ɓale Samba tolno goo a ñande mawbare 15 mbo ujunere 2022 windande alkulal mba mawɗo mba topos ñande jabbere waalo sagataɓe ina mbadda daɗodiral mbadda mba tokos mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbu mba mbi mbe mbo mbu amb imb emb umb amb imb emb omb hande toɓo natti toɓde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paamen leydi alɗata gaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum sen jii leyɗele Europe e Amérique ina ngalɗi hande waɗɗum ko toppitade ɓe ndema
ko ɗum jibin isinaji e ngaluji maɓɓe hande yogi e anduɓe ina kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗorto ko ɓamtare ndema. eyyi ko alkulal ñondiɗinagal son ciftori nde jangganoɗen alkule nde mbiɗen waɗi ko pecce tati tokose alkule muume bellelle alkule ñonde e alkule ñondiɗinade ko alkule ɗiɗi kewi rentude ɗon woni mba e nda e nga e nja eyyi ko ɗon tan mba ko ñondiɗina. Duɗal ɓalejo Samba tolno go a ñande mawɓare 15 hitan ujunere nogas e ɗiɗi windande alkulal mba mawɗo mba tokoso ñande jabbere walo sagataɓe ene mbadda daɗodira mbadda mba tokoso mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbu mba mbi mbe mbo mbu ambo imbo embo ombo umbo ambo imbo embo ombo umbo hande toɓo natti tobde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paame leydi alɗata gaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum so en jii leyɗele Europe e Amérique ne ngaldi hande waɗi ɗum ko toppitade ɓe ndema ko ɗum jibini usinaji e ngaluji maɓɓe hande yoga e anduɓe ina kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗortoko ɓamtare ndema. eyyi machallah sarama waɗi fayida no fewi saɗa wawi sa dañi artude tan ala kadi ko bonnata eyyi wurnude ɓiɓɓe mum sen jii windate ko so en kono janggaten ko sen jii leyɗele Europe e Amérique ina ngaldi hande waɗi ɗum ko toppitadeɓe ndema ko ɗum jibidi isinaji e ngaluji maɓɓe. Duɗal ɓalejo Samba tolno go a ñande mawbare 15 hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi windande alkulal mba mawɗo mba tokoso ñande jabbere walo sagataɓe ina mbadda daɗodiral mbadda mba tokoso mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbu mba mbi mbe mbo mbu amb imb emb omb umb amb imb emb omb umb hande toɓo natti tobde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paamen leydi alɗata gaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum so en jii leyɗele Europe e Amérique ina ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitadeɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluji maɓɓe hande yoga e anduɓe ina kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗorto ko ɓamtare ndema e kuɗol ceerno men ceerno Arabel Dia. eyyi Aminata sarama waɗi fayida machallah sa dañi artude kadi ala bonnata ɓesi lelde seeɗa eyyi sen jii leyɗele windate ko so en kono jangiren sen jii leyɗele Europe Europe e Amérique ina ngaldi hande waɗi ɗum ko toppitadeɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluji maɓɓe. En jiyan ɗo Hawwa Sumare kam to majji a majji no fewi. dal ɓalejo Samba tolno go a ñande mawbare 15 hitande ujunere nogas ɗiɗi windande alkulal mba mawɗo mba tokoso ñande jabbere walo sagataɓe ina mbadda daɗodiral mbadda mba tokoso mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbu mba mbi mbe mbo mbu
ambo imbo embo ombo umbo ambo imbo embo umbo ombo ombo umbo. Hande toɓo natti tobde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paamen leydi alɗata gaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum. So en ƴeewi leyɗele Europe e Amerique ina ngaldi hande waɗi ɗum ko toppitadeɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluuji maɓɓe. Hande yoga e anduɓe ina kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗorto ko ɓamtare ndema. Kuɗol Ceerno Bildia. Dugal ɓalejo Samba tolno go a ñande mawbare 15 mboyi tan ujunere ɗiɗi nogas e ɗiɗi. Windande alkulol mawɗo mbato kos ñande jabbere waalo sakiraɓe ini mbadda daɗodiram mbadda mbato kos mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbu mba mbi mbe mbo mbu ambo imbo embo ombo ambo imbo embo ombo umbo. Hande toɓo natti tobde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paame leydi aldata gaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum. So en jii leyɗele Europe e Amérique ina ngaldi hande waɗi ɗum ko toppitade ɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluuji maɓɓe. Hande yoga e anduɓe ina kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗorto ko ɓamtare ndema. Duɗal ɓalejo Samba tolno go a ñande mawbare 15 mboyi hitande ujunere ɗiɗi nogas ɗiɗi. Windande alkulal mba mbatogos ñande jabbere waalo sagataɓe ina mbadda daɗodiram mba tokos mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbi mba mbi mbe mbo mbu am im em om ambo im em om hande toɓo natti tobde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paamen leydi alɗata gaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum. So en jii leyɗele Europe e Amérique ina ngaldi hande waɗi ɗum ko toppitade ɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluuji maɓɓe. Hande yoga e anduɓe ina kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗorto ko ɓamtare ndema. Kuɗo largo nde machallah weltanama no fewi eyi wona sen ƴeewi ko sen jii leyɗele Europe e Amérique ina ngalɗi hande sen jii leyɗele Europe e Amérique ina ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitade ɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluuji maɓɓe.
duɗal ɓaleejo Samba tolno goo A ñande mawbare 15 Mboyi hitande ujunnaje 2022 windande alkulal mba mawɗo mba tokooso ñande jabbere waalo sagataɓe ine mbadda daɗodiral mbadda mba tokooso mba mawɗo mba mbi mbe mbo mbu mba mbi mbe mbo mbu amb imb emb omb umb amb imb emb omb umb hande toɓo natti tobde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paamen leydi alɗata gaaga ndema ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum so en jii leyɗeele Europe Amérique ine ngalli hande waɗi ɗum ko toppitadeɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluuji maɓɓe hande yoga e anduɓe ine kawri wonde ɓamtare leydi fuɗɗorto ko ɓamtare ndema kuɗol ceerno Arabel Dia. eyi machallah tarma waɗi fayida e ko paamen kono paamen machallah. senji wallahi tigi attega hakkille inchallah senji leyɗele Europe e Amérique ina ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitade ɓe ndema inchallah. duɗal ɓaleejo Samba tolno goo A ñalde mowbare 15 Mboyo hitande ujunnaje 2022 winnande alkulal mba mawɗo e mba tokoso ñalde jabbere waalo sagataɓe ina mbadda daɗodiral mbadda mba mbi mbe mbo mbu mba mbi mbe mbo mbu amba imba emba omba umba amba imba emba omba umba hande toɓo natti tobde ilam natti ilde ko ɗum saabi yimɓe fof gonti ɗanniyankoɓe kono paamen leydi alɗata gaaga ndema ina rokki wurnude ɓiɓɓe mum so en jiɗi leyɗele Europe e Amérique ine ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitadeɓe ndema ko ɗum jibini isinaji e ngaluuji maɓɓe hande yoga e anduɓe ina kawri hande ɓamtare leydi fuɗɗorto ko ɓamtare ndema e kullare Dia. ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum sen ji leyɗele Europe e Amérique ina ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitadeɓe ndema eyi ko ɗon tan ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum sen ji leyɗele Europe e Amérique ina ngalɗi hande waɗi ɗum ko toppitadeɓe ndema eyi ko ɗon tan ina ronki wurnude ɓiɓɓe mum mbeɗa sikki mataw
en ngari haɗo waktu men gasi halal noon seɗen jogii namde fati windande nde so cagge kawranke. ceerno arbel min mbima tan Allah jarama jarama jubde Allah jarama no fewi seydi dia Allah sellin sembina enen eɗen jogui namdal meɗen fawi koye gawdal kam en gona humpitiɓe ɗum so Allah widama tan jubde Allah jarama no fewi. eyyi machallah Allah jara enen ndendenen kala. eyyi gawdal ko lekki gawdi saɗa nana gawdi kay lekki gawdi. eyyi so tawi noon lekki ki eki mawni ha ɓurti ko ɗum waɗi ɗum wiyede gawdal taw ko lekkal mawgal ɗum waɗi ɗum wiyede gawdal lekki gawdi ko lekki. eyyi ko noon waɗirode no ceerno arɓe a yaltino yami Allah nurɗin gandal nurɗin gandal ɗeralla ni ceerno arabe a salminama moƴƴorallema walla nurɗin gandal ngal calmini seeɗen ɓe fof moƴƴorallema duɗal ɓaleejo sama tolno go a ñande mawbare ujunnaje sappo e joyi mboyo ujunnaje ɗiɗi ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi mi arti hen. eyyi ceerno arbel min paami ko lekki gawdi wiyete gawdal a jarama wallahi jarama jubde Allah jarama no fewi onon fof calminama on jurama ɗon ɗacca hakke Allah hokkumen walde e dow jaam hokkumen yiide inchallah talara paɗo so Allah jaaɓi Allah hokkumen walde e dow jaam.